Pulay. Kaya. On ko jinno mami haalande non. Ko ganduɗa kadi welanimi so taw ko haalde gonga. Woni suko gorko garawo ɗo en o. Je sais pas comment il a fait how andito ɗo en. Mais avant tout d'abord holko woni hakkunde mon? Kanko de haydara ala hakkunde amen. Non, Pulay. Haalanam gonga. Ko gonga kalan mon? Yiɗa fen hakam. Fen. Dandi mo ɗo horsinma. Donc mi yiɗa fena kam. Bon, ne garmi de première fois. Galle maɓɓe jippinomi. Min ko debbo woni sehla. Ko tono yi kanko haydara ala hakkunde amen. Tawni no waɗira haw andi to konmino min ko ɗum haay kam nimi e hooram. Par ce que ne garami ɗo nde ko mintanema e Allah gandi ko ɗo gonmi. Mi anda holto andini boɗani ɗo henni. Wona an noddi mo mbiyama ko ɗo kodda. Mi alan hay numéro makko ni pour te dire wallahi ɗum taki ɗum min ɓe jimami hul. Pourtant mo nande e jiddo ma. Kalda ko gonga kanko woni ciɗɗomi kono min wona min yiɗi parce que mi hollanima goɗɗon yeeso peut être ko yidde mo kadi nawrimo hawa mo waɗa mi suivre hawa anda to gonmi kono haydara ala hakkunde amen. Ok. En tout cas wona aɗa andi mo horsinma. Mbiɗa andi ɗum kay. Aɗa andi aussi no mbami ma. Wallahi mbiɗa andi. Donc won hen gueɗe ɗe ganduɗa hay so taw mi wawa hen haydara kadi welata kam. Sa yi mbima mi welata kam par ce que mi meeɗa manquede respect e wuro ngo. Mi meeɗa manquede respect mawɗo ou bien guijam saka mo ganduɗa ko guijum ɓinguelam. Donc noon so won hen gueɗe somi jaɓi ɗum ko sababu nde maɗa. Et puis wonko ganduɗa sirani woni holɗum. A fotani wownudeɓe arde ɗo e galle he ou bien woda gueɗe ɓe ganduɗa aɓe joganma ɗum ou bien aɓe mbawi waɗde ɗum tawa no wawa hen haydara. Pulay, il faut savoir dire non quand il s'agit de dire non. Faut pas négocier certaines choses. E kadi goddum an tan woni debbo an tan woni e galle. Donc oto rokku woɗɓe oto rokku kadi worɓe kadi no daña accès e maɗa. Wona min kulanmi ko bangam mais kulanmi ko an tan goto sa wona e galle o joomum ara ɗo henna taw gardien ma ala ɗo henna ça peut être catastrophe. J'espère que tu m'as bien saisi. Kawyaro ko kalɗa ko fof mi nani ten kadi mi jaɓi ɗum kono kanko o no mbirumami nanti mi anda holno waɗi haw andi to gonmi ten ɗum yo ɓerde ma deej min mbaɗa andi hooram inchallahu rabbi sallah. C'est bien. Mi guman haala ma tan. No ɗum jinmi ni jinmi ko mbaɗama confiance. Nda mouchoir parce que nguleki kinan tampinma. Ah merci beaucoup. Bon. Je te laisse. Ok, mi weltima noon. On est ensemble. Vraiment mi weltanimama no fewi. On est ensemble. Mbeɗa duworoma kadi. Ko noon sahaji kadi no moƴƴi jalta change air seeɗa. Wallahi ko so wona ɗum ɗon teɗelɗe aɗa wawi sikkade ko prison gonɗa ou bien ka prisonniére e ko way noon. Donc c'est bien min nani kadi ça fait plaisir. Moi aussi vraiment. C'est vraiment partagé yaltude e maɗa et puis min jewta kadi change aussi des idées. C'est vrai. Hakkille ko noon tan. Jetondirde wona. Ko noon kay. Ok. Mi weltanimama no fewi. Ok on est. Merci beaucoup. Merci. Merci.
ko nawa kam appartement mo hule goɗɗo mbiya kam appartement o nani an jalta hen ko jinni wadde mo ko mi waɗa mo ɗum mi wawa fofde par ce que min ɗum gomi ɗo mi tampi Yacine déjà réactif c'est la deuxième fois que ça se reproduit mi haalnima saɗa arayam tintinam ɗum saabi hannde mi hoɗo ɗo janggo mi hoddati hot c'est une vie c'est pas une vie mais ko liggey o namdi ɗum j'assume mes responsabilités mi haalanima huley hakkunde mun e yewa ko ngandumi hen jaggude e jungo ma nawma appartement makko ɗum ala hakkunde men ala contrat heɓma min mi famani laisse moi terminer yarone waɗa ko watta ko so arte amen wayno wona kañum wonnoon Yacine ɗum ala e contrat hakkunde meɗen wonde yomi andine galle huley kalduɗen ko yomi waɗen enquête pas à pas petit à petit l'oiseau fait son nid a yarat haqqille gacca kam mi yara haqqille mi liggoro haqqillam mais wona mi cikkirtani wona carte kutel yaro haqqille wala cuɓ caɓɓet accam mi liggo liggeyam sibi Allah ko Yacine kisma jaafala ko ɓernam nde heewi mais il faut pas ma ala e contrat meɗen kalduɗen yomi ƴeewan ko woni hakkunde yaro e huley mais wonde yomi jagge jummam mbeɗa nawma galle huley ɗum ala e contrat meɗen eyi ala hen tout à fait eyi ko ɓernam nde heewi sabu o wonata e wuuro he omo waɗa ko watta ko ha pat so arte amen o wi omo fijir wayno wona kanko wonnomi comme si rien n'était je comprends bien mbeɗa faami ko guurta ko mbeɗa andi ko guurta Yacine je sais que c'est pas facile mbeɗen c'est compliqué kono yaaru haqqille Yacine s'il te plaît encore une fois tinɗa oto artu ɗo to a tittinani que ce soit la dernière fois s'il te plaît je suis vraiment désolé Yacine mais s'il te plaît c'est la petite ala problème ko ɓernam nde heewi te ko heewi kala o fat je comprends Yuma anto jeeɗa ko waɗa dambinde suudu yumma nder suudu an galle o hay goto ala ɗo gonmi koye yaade bindano ala ɗo ko an goto heddiɗo jalta keɓa ɗo jodɗa so neɗɗo ari ɗo kam mbawa andude wonnaɗo ɗo anani Mamoudou jaltuɗo guila subaka to ye guila subaka ya Mamoudou yaltuɗo mbiyatan to a hattata ko Mamoudou kanko konnoɓe ɗi kom punnal yaltude daga yahani Mamoudou guila subaka yaltuɗo yeehi mi nanimomo haalda e sehil makko docteur o wi o yiidire huley hule ɗum kay alhamdulillah e walla mi yiyamo ande mbiyata ko alhamdulillah mi anda ko jiɗɗo huley so tawi ko dewgal o yiɗiri huley natta ɗo so caahan o yiɗiri huley natta ɗo ɗum kam yo waɗ ɗum e hakkille makko sabu Allah nene min ñaagima so tawi koɓe yiɗondirɓe sabu Allah accu tan ɓe ndesondira min ñaagima ɗum nde tawata kam e aduna mate ene huley ala probléme sukko mbimi so huley ala probléme min haajam ala e huley ala probléme ala ndu kalantuma mi joɗɗa place cukalel mo adima e suudu noon wima yareno jallal mi wona guiƴe mboɗa mi yaha ƴeewa galle o accu hen hakkille ɗon nene nani an sukko mbimi ɓe hattu hen hakkille hakkille ma mbatta mbinomo sukaɓe ko sika ko Katam pour lui. Ouais, même qu'il vient d'entendre. Entraînement pour nous faire 100%. Mais c'est le temps. Ok. Je ne comprends pas. Mais tempérament, il faut de fou. Si je dis que je suis sale, je suis all money, il y a il faut dire. L'aide de Jamie Boal, table d'art, terminer. Le minimum quoi, vraiment. Un joli cœur quoi. C'est l'esthétique. Alors pour nous gourmand, il est le gourmand. Acha, Boy. Comme nous demandons. Tu as nommé conseil ma. Abaye de kan wallude, aboy kan wallude, aboy kan wadde conseil ko jiyanmi. Cette fois-ci kadi mi dañɗo décision mo ganda mi yiɗi ɗum ƴettude te haade mi ƴetti ɗum mi wawi haalde mbaɗunoma mi heeɗoma guila on ñami kulla kam appartement Ulay mi yeehi toon mi tawi toon ko weeli kam mi tawi toon ko metti kam randi baba yoro
Papa Yaro. Bamum Aïcha. Si. C'est mon patient, Papa Yaro. Men kawri toon mine makko. Bon. Et après no lamdi wi ɓe mbi kam appartement on ɗon ɓuray woni ko pa o yoɓanimo yowanda mo pa o ƴettanimo appartement eyi pa o jiɗi noon woni paaji ganduɗa ɓe dañi haalis mo gasata ko weli ɓe fof ɓe mbawi wadde hen ha ɓe jottono debbo moɓe jii fof ɓe mbawi ɗum monde woni 1 deuxièmement taw ko par ce que boyo hoodi koma aɗa boyo ko mali imori addimo ɗo ko affaire aji makko wona o jiida e pawo dara wona bammakko wona mondar makko wona kaw makko wona dara en plus o galle makko liggoto ɗo o immi ɗon o ƴettanimo appartement je te dis quelque chose taw ko pogmi ko taw ko ɗum ɗon woni hen je te jure que mi waral pawo non je vais non Mon frère. Laisse-moi terminer. Ko ɓe jiɗi ko no weeɓi quoi sérieux daña kalis debbo mo jiɗɗa fof ana wawi dañ ɗum quoi mais je te jure taw ko ɗum ɗon o dari hen il va me voir et on va se voir aussi min noon mboɗon fuɗɗo wadde confirmé wonda ɗiɗi bool mon frère yaarude sen sa ta yettade a wi kam a yii toon ko welma a yii toon kadi ko welanima ɗum no wona komi anda fof gueɗel gorel kam baaɓe yara ko patient il y a une confidentialité entre nous kala ko fate santé famille makko ko fate makko kanko e ko taarimo fof waɗ ɗum ko junngam holko ngannduɗaa no minima en goɗɗodi de l'enfance jusqu'à aujourd'hui ko minima holko ngannduɗaa métier am min waɗani min ɗum permettre il y a des règles à respecter. Franchement mbiɗa foti ƴewtade hooram noon min mi anda o bone ko woni oɗo Kumba añanani mi haydara nana walla mi et pourtant wona bonɗo hay min oɗo mi wona bonɗo kono noon ɗum ɗo ɓurti trop même neɗɗo waɗanimo wiyanima tan kam ƴa fittanu mumdu ala wonani mbanomi mbiɗa foti ƴewtade hooram noon il est temps kullel moƴƴel noon ndeysan ni hingel min ɗum ni hawanimi so hotiri ni ko mbanmomi ɗo ko fof so jangtimo ɗum toon mi dañat gacce Allah ɗum de wiyete debbo reedu ko wiyete debbo reedu ko no wula min cikkonnomi ko caprice aji debbo tan kono noon ndeke ko gonga min daalu wiyata kam watta kam kono somi yimo tan ɓerdam de ƴogat tan mi hutomo tan o kam so hodri ni mi dañat gacce de mi anda noon hol feere nde mbaɗanmi hawa wasa yaade mi wawa wadde rectifier erreur uji am mbanmi ɗi yo Allah wallam e ɗum ko ganduɗa min e Baba Yero secret ji sirluji nen hakkude amen parce que nous travaillons ensemble ɗum noon hedoro ko hakkude amen ko gonɗen musidɓe fof walla pijuɗen fof ɗum noon mi wawata ɗum hollide mboɗo welte geste goto noddude mi haalandema kalna kam ko umme nder ɓerde ma walla ko mbaɗa sentir
conseil am cohla heɓa neɗɗo mo jiyanda hanki o on jira ha hande so tawi min ndimago ngoni dogayam ha janggo mi wurtatama walla mi wattama conseil e ko ganduɗa wona nafoore ma janggo te wonde men sehilaɓe hattama haalandema gongo mon frère min de ko gueɗel gorel mami widema mboɗo andi baabi yero e moƴƴere te mo wawi ƴettande mo appartement o kanko koye ɗum noon liggono koye ɗum o dillara wonde mo social ene wawi sabade wadde offrir on jurminiɗo gueɗel gongol ngel ko hollum jalousie ma ene wawi yirude côté mo gonɗa c'est le contraire mais kalkara waɗa hen il faut y réfléchir mûrement mbiyanima ya réfléchir gotol de miijo gotol tan jalta waɗɗum réfléchir sappo voire nogas en tant qu'ami quoi relation mom ala ko wonta ko mbiɗa ko kadi bon j'en doute pas quoi en fait mais mon babiyere mo gandumo je connais du parfait en lui quoi ouais neɗɗo noon bon neɗɗo tan woni neɗɗo quoi non c'est normal parce que mbiɗa andi ko patient aɗa ƴetta défense non quoi non mi nani kalɗa ko mamour mine ma ko enen piiji défense wonta ɗon te so tiisi ha toyi défense no waɗa an ko an ƴettanami défense ok je note mais ka nandi ɗum e kalanmami ko ɗumen bayere mais de toute façon mon frère jalousie man wawi yetta ɗon quoi taw ko cikkuɗa o woran noon mais s'il te plaît mboɗo anduma jogo patience d'accord il faut y réfléchir patience dañ ɗo limite je te dis ça hein? Si c'est le cas contraire pas o yiɗe makko il me verra allo nene mbaɗɗa aɗa selli mawɗum kay nene hoto yiru noon min wona caahan addi kam ɗo hen aɗa andi nene sa haaliri hono ni hen tan min ɗum mettat kam min ko addi kam ɗo ko Allah ne andi ɗum ko ɓuri kam doole min il faut mi yita babam tan min aɗa andi kam ko an jibini kam ko an nehi kam nene min affaire cagarte mi wonani hen eyyi ko kalɗa ko gonga mais kalde Allah adduma ɗo ha jiiɗama ma andu wona cagarte ummini mo ten ko neɗɗo moƴƴo haydara ala hakkude amen nene ko Allah tan o jaggiri kam ha joni mi yiitan taw kono mbaɗa andi janggo inchallah ndawon ko côté parcelle eyyi so Allah jaaɓi mais deñu hakkille ma nene fijirde addani kam ɗo neno nani deñu hakkille ma rek eyyi yaay boy mi nani kay wallahi mi nani haala ma eyyi ok mi nani eyyi ok jarama Pulaaar daal noddi kam téléphone hanki min kalti téléphone ɓuri ɗon babiraɗo goto ƴettimo appartement min ɓerɗam ne ñawe ɗum
kado wi kam won suha gorko goto rewe makko e niɗɗimo dewgal ɗum noon rama miñam alay sago mi yaha mi lijjoya ɗum sabu ɓuure ko cukalel wawa lijjide ɗum fof accu en banda manne ɗum ɗo so waɗi kay mbiyam kanko alhamdulillah ina mbiyan ha joni a ñamani ha joni a yarani hay goto annano mbaɗa mbiɗaɗa ya hankkadi ni kay ko yaaduma an ɓuranta hunde kadi ene hen ndimi ko ganduɗa galle oɗo ko galle ma ɗan ñawi de baybiraɓe ɗum wona cukalel appartement on jiiɗa on jotodirani ɗan ñawi de alay sago mi yaharama allah ko moƴƴo joni noon mbo yinno jehil mairie mi lijji toon kayitaji somi wawi yaade avion mi yahay avion so tawi ko bus uji kam aɗa kam lawol ngol e muusi il faut mbaɗa 2 jours e lawol he somi yettima mi ƴetta otel hay soko 2 jours kam mi fofto somi foftima ha pari mi fuɗɗa ƴewode huule eyi ko wawi wonde hen fof joni jehen ɓaɗa frigo service ɗumen ma joni jehen après ɓe ɗum ɗo deworen toon non ana ɗum Saya makin berempat kelas. ana ñaama kalis o koko kalis glace alan toon tan wattere mbaɗade glace Yes. Wonduɗa aɗa yeedi de Mami winna yoten seetan. ko jam Ko jam ɓolo. bisimilla Maka min en fait jinnomi widoma tan comme jiɗɗo wadde kallam. kalle gorko ma Kallam papa. tijaneero ala woni ɓe battari jiɗe koko ñawna bisimilla yo haalen kam ɗum kadiri kam yo haalen yummanene ala ko jam mbeɗa heeɗi Min ko jinnoro wadde kallam. Nana? Ƴeewi jondam ɗo e kaka. Ala hay sans code. Je vais faire rentrer chez moi. kam noddirɗa kam bamgal ha nana kam ko nanni mo gedde oto wat gedde jogo fullo ma gedde jogo fayide ma gedde ganda koye jibinande moƴƴere gummiɗa oto hoyno hoore ma mbiya kaɗan hoyno min minen kadi oto wat feere nomin jawira joni ko an naftoto hoore ma gila garɗa ɗo faare hande yummun kaalidu ha joni koyngal mum dara heɗo e galle he taw jeyandum de ko wino ko gila premiére ko ha joni ko noon tan joni mbiya an aɗa tigga hoore ma ha muuso aɗa nawta hoore ma galle gorko ma he gacce barannoɗe ɗe datti fawɗinde Ya, kalida e dara waɗani kam. Min to yummin adno kam ko taw kallam. min kam min ponmi ko haalde walla ponmi ko deƴƴude tan min fellita tan artirde yasin tan adano alhaala somi waɗi ɗum nden kadi ma aduna fof dara wi ko ni mbami an neɗɗo mo ganduɗa wallahi so wonano ittude gueɗal jinnaɗo
mami daro mi wiya worɓe fof ko gotum an aɗa woni gorko mawɗo kellifaɗo haydara mankiraka joɗɗa ha ngara e arde taniraɓe mbiya aɗa waɗa ɗeɗo gueɗe kono wallahi mo anda goɗo juɗat kono ha yeeso ko lawol min kam joni yero nattata kam hawde ni kono wallahi oɗo bobo ñohi kam min tan kono ala caɗele debbo de ma tinno hoore mum nde tiiɗa sa tinnani hoore ma pottude ma fof wonma bal ɓennat gandum mo guinniroɗa o hay goto yawaki ɗum nen France jooɗi ene jogui toon ganduɗa neɗɗagal mum e ndimagu mum so neɗɗo kam wiyene arta tohor mum jikku jeeɗiɗi ñan kam hol jikku mo artani mum yummen hawa e bamen adama ndeɓe goodi nde haydara wodani kamɓe tan goodi kono ndeɓe majjodir ndeɓe jiirodirta ko yummen hawa adi yidam kono moggini ko banggue ko addi ɗum tinnude hoore mum ha bamen adama yiilimo yiihimo ko toon fuɗɗide debbo foti tan ko tinnude hoore mum sa tinnani hoore ma ko an waɗi hoore ma de on dañƴa hen foof ko an hen toon min komi yumma mbami ton ko haalde mi wiyata resde kono mbimi ko ya wattu haqqille ƴeewa ko mbatta ko wona jiɗɗa ko wadde bisimilla ma lawol nan ɗon arano ɗon kaalidi nan ɗon yasin nan ɗon ko tawnoɗa toon ko eko wonno toon ko ɗum tan woni toon ha joni ɗum noon babgal bottam ko ñewli min mbiɗa yamir jokkira bottam ɗum joƴƴina kam ɗo min wona nani wima haalama haali jiɗɗa tan ko yaade aɗa hodde galle ma mbiɗa mbiyata joni ko chez moi wadde ya chez toi kam nan ɗon ko wima ko ma yiɗum so Allah jaaɓi ko joƴinmi wona mbiɗa kala hoto omo hot an kay jonde lalnama an kadi bagage makko hebbino ɗo ko jam yeeso ma jam caggal ma